kabini ala kira modem minun be fo sheikh ka muqaddam minun be fo ma nyuma minun banni ñogon ceya ko dobe fo kofe la yubahu bi hay gortinata mo siti asuna na yere mata kalama so nati hay gortinata so yalte hay gortinata na bido mati bo kalama wa boto fana biti taw ko warate ko do fo ma o sinya dum de dum yato Allah ka sura on be ka fen ke na ka sinya tirti ati si alama ka sura on to kalama mi bernam na tawli ben do kale dusugun kelembe ka uluma dogole nunum bela soro nimbarena wonde nyaagi Allah kala ko wone biyabe Allah wonde do be fofof ko de la abe ala deli ala e gundo min do min jon numa minun fi ala nyakorota ile sherifa be hay kambe mawbe halabe be fo kabini sherifu la fo ma ba minun forata ko berde mabbe moftani Allah ina dum ko sallallahu alaihi wasallam dusukun nunu yemin mara ala na kira sallallahu alaihi wasallam مفتي شيخنا أحمد تجاني رضي الله عنه أنو يمين مرا شيخنا أحمد تجاني رضي الله تعالى عنه بركة جد الله ودي ما بحائرة ودبي أني بركة فوق تاسع أمبالا كوما حيث هاي قوت هن حالاني هل نما سيمكم فوق البركة دي فيا الله ذكر من ألاكو بركة إمبلا جل شورا عنغايا سبك حالاني كنا نفر إنه يالله يتنين شرنكو هل نمان نما كانيا فوق بركة يالله على دل على كشورا عنغا تقول الله ده كسر وجي ما كتان كو على كم دام في نوع يقولوا ديدو أبكونو جم دفتة إني نكالا كتابو تيجي بافو بي جامنو جي بينو لتمصر كو واتي تمنو نمصر أيوة حكر ميدي ود جاد لك كي حكر ساتون جاد جلما أنو يفوندين دي دوني باب بفرلا نيونغا جيبني ختمو القرآن كقرآن ختمو كلام أيوة بدي استغفار كاستغفر الله چامنك دي الله كالبتو چامنك نياجي كدلوك بيدي تيدا لا دودي بك فرغلياك بدي سنة الاستسقاء وسنة الاستسقاء اوكي أيوة ديام أراني جيمانا وبلا من جنبلي هنكدي مو يول او على مناتي كيس فونغوني بوند وافرو بيبكا تشيا جودي فونغوني مايد بيغا مبيبكا سا tawde Allah ñaagama fofo o ala dillani cugu bey kono ko Allah ko ni feñiri nga ala ya an ta jarabi ke nindi ko dimbe fari halkaare kam hokuma la amban sigi ka halaki makono gotay mujjube ma nyuma nunun doro kele ko jammo foko to jamato o wala suwo so alebe si misiri kono abe do oke so mi juli geje ha boyi tan o arta wona lobbudu makko bangi ni mo goye safo se la betana mena dro abna bla do ni na misiri kono wadi non aya kete tay lampaji fu ni fi aya so lumière be fagara won don mo do atora ya fana baka do oke tinani tan ama ba kala madron o yina donati fa nya bala ma do be ka do fofo makko na hawli o tigila ma fambe kabako funki labani sinfinu jelente ay hunde senaki foy jelentala yeta kay jamaaji ate wiye misiru kono ala do yete mo wa te yoro nyuman sigla hayadu fewani hala ka tamo chugo chemanyi wari onati jam ana na do ka trabaso ka do misiri kono limi ni o yan hay gor ay nyaflaki kofla mamai Allahu akbar do ko Allahu akbar ay fatiha wa sallam ali fatiha mangene ko sobe juli julde hawninde ay seli kabako make silmini tan ay salamu bladron wi kalifam ko e ala ko jogida ko hol jeydo dum min be bolo jonta do yimbe ni tofli ndiyam mawu mago be jila tofli ndiyam jodi jida ma 600 de dura bora misiri kono damo laje abi jenge nakata o yaltu tan abora misiri da fedro baadi sanji adamine Allahu akbar ske netto na lara o ale min tummina ki bolo molati dogo ni na nyabe ni chena tan on doge yalti o bora ka botu mami tan rewe makko abulla ka tugako o doge mo yicito abe bulla bi kofle nyaflela mo laja abe ikki segelese o nate beddaji abe do kare kono on rewe makko o tugulendo akodro so tourni tan daro na tourne do bijo o tourne kay rewa hen na e fukare wele kare abi do abe tugako o nate galle commerçant mawdo fa nana do commerçant ba do ka dukon commerçant gallado o commerçant do nenye jogi maccube na jogi horbe jon babulo chemaw ni musomaw ala ko yeyata foyite ati min firi wadi coro ko nati do ka kere churuk adunai on hutti jamaka do o segina ka ta misrila yeti subaka dugu jera on hebli ha fewi o yila be fanyana aywa yehi fay galle to atara aye chenye donna dumi ngono atara yeti salmini asera aye folike tay non on ko gandado aya so commerçant dum ma donnendo ala kanko ce gonnode jama ale karamo ke min tumbi dugu misiri kono ale ma donnenye ko moddi wuro hewje dugu ma nyuman dodo commerçant o yima tan ummi salmini commerçant ya e droit traba so ka bili kafo bismillah terno o bismillah karamo ina nadi bismillah
wertanimi ayedde feneni kay wima ala do moƴƴi akama ay mberom yengayi wima ala jewten nden jewten ko ay angati me kono ngi bismillah yoro nyuman ala do moƴƴi ko ay ko yangayi kori ko jam ko kori nana herade la ya ko jam tan ako hera dorondo ko sa dañi haaju anelanno am to o ko ni karamo ni mago so be cide cimma doro ya bismillah ko haajam addimi ko bismillah nere mago de nati sey bismillah on haaji de solo do joni kebado ako mago kini nabi an sisa karamo mbanya nabo miɗa sohli maccuɗo tode teɗo miɗa yiɗi wallitara ɗum to galle to comme mago be jonde lambe fe ka saka tan yerede me ngaddu kon bismillah wonde ɗo ako bismillah do be ya joni yoɓe noddo e ƴeewa hen no ɓerde ma suuɓi ayta jonno no wele kana ibama fle min yidia ono oya kam wonɗo ko jibinaɗo ɗon tan ala nafoore o do tumbe ya bangena e ma cité valeur donala ɗo on noddaka o ma wele yere maccuɓe ɓe wawɓe remde ɓe wawɓe ɗum ɗo fof gadda jon fanga tigu senekelaw minum se bara gelaw no yulu be wele kan fof ƴeewa ay benya dama flekata faala oɗo no wawi ɗum on wawi ɗum aba fa nim fanga ko bo nim se nim barayna ala ɓeɗo ako ay nonun ken alhamdulillah ha ko jogino ko fof gasi jon fen tumbe a bele jele bora ayayi ala heddiɓe ako dolarete ala ko ay ko foyti tan de gonɗo e galle ay wa nonun de be mbolo du ko na hay goto heddaki ako dolare cité ko fe wima ala ko ayi min namnorima allah ako nyinyi ngai in alace ala goɗɗo keddiɗo ɗo e galle no wayi wade fof jon city bolo du ko na tigila ma mana ki cugo la taw ko maccuɗo bawɗo nafde ka soro jonde do abse ka mo nafa on ala ɗo o tiya hay somo wawa naf hal na tsika mo nafa ke eyi ako kaari to woni o karsa imbe mi de ɓe ƴeewoy kaari teno ɗani ni o tara karsa soro dambe sinola o findina waari o yala kuno anana waaremo laƴa anana be ki segele se o yi o de ko galle he jeeya kono o kam ala nafoore o ko ni mfana be du ngono de ngana nafa cité na ya ko ɗo e galle o jibina tan o abangena yande ala ɓe mbawi nawdemo saabu so yehi ko tampere no an seka tana yoro sika tuni ni yeddu ni gansande tarana yoro nafatala wi min ko oɗo jinni jeeya karamo ke ko o ne be fe kan yere de fere ne ma ala ceerno ko ayde karamo min miiɗa yeydema ko nafata nete fen veri ma nafati minna oɗo hay nder galle he ko tampere amen tan ni hali du ngona kelen ba mbulo duni do wonde sona ñamde e ɗanade ala ko ni dumuni ni suno wote nafasitala min ko goten jinni ako ho mana ki cugo ne ken benni ne fe on wi on nangi kadi ko wi walla mo to mi yaade saabu somi yehi to o lorata jonkel la fulenya a commerçant banga durkimna kon deme aknda tani mbara nin taram ni mbara besege minen sa ɗiɗi waɗandemi ko welimi ko oɗo tan jimi jeeya aywa karamo fana yi imposé ko ni be fe ka fengenye min kadi ni jommi ni atti dala de mbode fe ɓe baddi u ye ñogon sama ka ñogon sama ceerno noon andi ko jeewata ko karamogol be min ñinina ale ɓo ɗo ha tan o jaɓanimo o fo commerçant ke sonna ɗum noon tawde ko jiɗɗa o kam ala coggu ko ni ɓe ninde fe sogotenina ok nawmo tan tana e doro kala ko waɗi toon noon kalanaka aywa na duñe tiyeni fen fenke e ka fone e baɗi sabu ko neɗɗo kewɗo tampere ka tuguni mogode ɗo a ka toro ka ca maccuɗo woni e wayde o jongaye ka siddamina ande a lori kam a tampini ako yen toro yen sege ala ko mbawmi nafdema nti se ka fo ñayi ɗo kam miɗa dañi ɗo jaam yankenin tun lafiya lendoya min toon ala ko mbawmi toon o ne ɓe ta e baranti ka foy ña bisimilla jehen ako bisimilla nangata doro nawi neɗɗo makko anaka mogo tara aɓe jettoyi galle fu se raddu kono nanni on ha nder ayo laddu fo sokono wertani on ha feewi aye yoro fene fo ka labbe ɗum jooɗo ɗo ako isigiyam aɗa andi ko gaddirmami kibaɗo inna kuñe miyewa wimi ala so nata yidde lorde ɓe tan ko ayi fona kere ɓen toro kan degum kono noon ko aha nga hanki jamma kunum suru ɓe kaldata e kalifa ma ini ala tumbe kuma tumami aɗa ñaago ndiyam iɓe jii ndillafe ɓeɗe caggal ma ati ntumbe kofe ima ba kalama tawde noon ko noon mbaduɗa e kalifa ma na maña ini daba masa ceɓi tandi ɓe gonduɗa ɓe gandama ini min ɓe ñon fe uti do min allah andini kam ɗum ala e nela doniya ila jinmi ko kedde gurdam ma gurden mbe fen ike ñanamaya toɓe ni ka ke ñogon fe andi hankkadi sirru makko yiita ñabala ka gundo warangara wima hay hunde mi sohlani e ma ako ma foye ñini fe jooɗo ɗo isigiyam fof ma tawe ɗo a beɓe ni soroya guura e nder galle iɓe balonga duy gono ceerno o yeehi karamogo ke tara kanko mi huccite allah ale fana e ñasi ala la kalifam tawde a sakti sirra ako nda masa iyene ka gundo waranga min tanima ganduno nani kelen pede to meni gundoyndo anni ñogonce ko ɗo kannuɗa ɗum okuma iyenga gundo waranga ka dañi ande mbiɗa ñaagui hankkadi ko wuuro ɗo yo ha mbi deli sisa mañanama yaka baya
misuɗi hettoyde mami ɗacca oɗo nya sugandi kata e ala bara barzak kono ka ni diyan tubulu ceernajo ari tan tawi Allahu akbar kalamo ke nana soro jonge be sara andino on ko waɗi ko aya don sa cenyere kala nyini do nini noddi yimɓe o hebliɓe ay mo wele o ya labe noddoy kalifa makko mo jeynoɗo mo o haalan ɗum o commerçant ge min tunya fere ataru wele kana ka ko nyefo nyana defteɗe no mbiya ha eɗin jamanoyi kabru makko nan ɗon ko yusaru kabru makko non kitabu tigi ko fokata se uluka wati kuntakala jan a kaburu be mo be ta jura ala ɗo haaju kollaɗo Allah waka klaka ke kaburu nguna yemo mo jira ala la bijabi Allah ni wade tagore mum ko nyabala ala na kadambe o bitande so tawi aɗa tintiɗen gueɗe ko kuma ni mami be so mi soro ni ngola hay sa joɗɗinama e dow 6 kange hale nu sigi sanu 16 de sanfe yimɓe ne mbaɗini mi keɗima mo kombirlendo bebe ki bunya ana tawnat ɗum ɗo e ka o la sabati iyoro mbaɗa tan koɓe keeɗi ko ka ke ukalameni kono ndena ɓerde nga eki dusukun korosi yare bunyama ala kan hera kanyi amin kala ɗum nafoore heedi e nder goto heeyo Allah rokku en ɗum amin ceerno ko sigi ngono hera mana ke fan wo fan fe ala kan so ala kambe duwaw ke sisa tawnen hen haajuji ɗi fof anga mago be la jeli nga nyasiri kalkiti nan klala taw hankadi men gayni o ceerno ko kumala aleke ni aka kulu sira shema sikri Cheikh Abdoul Makki ya fimini o ni Cheikh Mamadou Makki ya farama koye dental ngal ale ni jekulimbe tan min lutto min foftoyo sisa be sigi kati lafiya sa yaago Allah kadi nde Allah rokkata hen wattude ni mo wuuri amin ka ala delisa ala ka sanvere ni nyogona irana fof no ɓeydi ka so an jidile ndo bela haaji fof no kumti mago be nyana bora ɗum fof no jaaba do be jabira ɓeyɗo ɗe wadde ni tan ceerno ko abe min goni fo ay do fara nyogon mineka ɓerɗe mon e ɓalli mon e anniyaji mon fof yo wanni dusukun ani fari kolo anaw kan ngan yaw ay do fara o minani ka nyogona ballon gardiɗo mon aw ko ko nyemo ko ndeme neɗɗo rokkata neɗɗo aywa hoore sorte ɗemngal mogote kundi mama ka nen foshi ka bala ɗum ko tindol ko ni yesirinde talindade mi mantanimo mi waɗananimo propagande aywa kama tanu ama propagande kay nde wonno somin mbayri ɗo ɓuri hewde ko mami artuɗo tan nde mi yiyamo katuguni ni ceerno bora ya fa ka tasigi bamo ko yande nu nyabi ni kenani hay téléphone men kaldata hali téléphone tuni yonche saka wonde meɗen jogui programme kuma te keni kay ceerno blakana ali commenter yande ko kalami koko sago Allah tan kale bi ka min fa bi ka fo ala di kama kadi ngal dental ngal jimi bela Allah no hedda ngal ani ayejje kunu minye o ya jiya ko sobe ala ka sabati taw koye dow gonga ka sura be sabati chinyaka Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim